baba min der gumno mbar yetti Allah kadi mbar hamdi nono feewi comme ceerno modi hanke ko wiyanno do en ittama nawama ga wadama ni Allah wadi yitama andam hol jogida a yalti hen ha laabi mbar yetti Allah no feeto ngummi do min ceerno modi yewa kimi min ceerno modi sikar min maron ko mi keydudo walla min gummimi koy galiyel toxel awdana do do balde foora wiye yimbe e a wujjanama ni kalis nando fof sikko ko milliard ndegen ko ngel do somiyel neni Allah wadi ko laabi baba Allah hoynata dimo baba dum so benni kalden gonga hunu so halani gonga tan hala fenande baba ara wona galle jomum hande ne wima dum do wujjama ga dum do wayama ni wata lela do ko ni do ko da ba mi sinu ko sagam jaha nutida paya murite ndax dum do mom baba ko gananda hoore ma mi andana mo hen gacci an hangi cobdi walla ko dum baba me hanga kam gandu ala jena min ko fiji gaddimi do comme gardo fiji walla comme gardo wadde ko ngarmi wadde ko bolle puuji mi wimama ko kayraji addimi do kayraji am parani ko holno jahadami baba an binda ko balde nayi be bi ko yom prolonge am watta dum 15 jours joni ko ni batten solution ko ni a yahat keba murtan mi lijita ma kayitaji di an min so tayin ko dum en wawno wonde kay mi wasa arde do en wima ya lijit kayitaji ko min way lijit dum baba holko gananda hoorema joni fat ande ngat joni ka nattude e parti mabbe min mi ronkanto ngol mi de mimi donkandi wonde Ousmane Manganel oɗo en fof goni koye foɗindadim so a ɗumi joni mi wiiɗo pip mi ƴetta bagasalam mi yaha baba ɗum fof jarani ay sa yimi wimano par ce que gacce dabɓe ɓuuri gacce juuɗe baba holko gandanɗa hoore ma fotani jabde ɗum an hoore ma min kami ɓiye kami desaɗo mo jogui nawlirabam nanɗo e galle he holko gandanɗa hoore ma fotani jabde ɗum ni an min te judde jonde ɗo jondam ɗo nde wona fijirde min kayitaji nammi réglude so réglani mi jogorani yaade sa jaaɓi aran duttitoɗa multan min mami lijjitene ɗum a wawa lijjidde ne kayitaji am ɗi walla an mani battumi haaldere ara faw hen konngol on walla so tawi ko ɗum mi ƴetta bagasalam mi yalta gallo so tawi ɗum jiɗɗa kay jiɗɗa ko warti ha ɗon mi haalimama jaɓani min ɓi mi haalimama jaɓani an hen mbimi ka haala waɗa addanami ɗum ceerno woni nan ɗon ora fa lahara an e makko foof on cikkata min ko fijirde addimi ɗo walla min mbima ɗo dey ɗo mi buusani ɗo maître en tant que haaje mo parani mi jogorani buusde ɗo en o le ko paale jippimi nan fof tan haala bandiraɓe nan ɗon jaafoɗon eko sketch yo taƴa min jiiɗi ko All Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe mballe heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ne wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que jeeyi seno ko ɓiɗɗo pullo mballen mo daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla mballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullah oko ceerno moɗo aydara onon yiɗɓe All Vision onon waɗɓe abonné All Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube All Vision jedde téléphone makko mbannon ɗum abonné e All Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceerno moɗo aydara tan nelaɗe almubam imin jiiɗi All Vision daña 100 000 abonné on mballe mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit. Ya Allah joomam mbaɗ ñaagoma e barke giɗo ma Muhammadu Rasulullahi ɗe caɗele nan mi ya teggitanam ɗum mbaɗa ñaagoma e barke sernaɓe men mbaɗa ñaagoma e barke ceerno Ahmad Tidiane Ba Madina Gounass mbaɗa ñaagoma e ceerno Sama Samu Rabbi to Mata mbaɗa ñaagoma e barke ceerno Aliou Thiam to Wourossogui mbaɗa ñaagoma ceerno barke ceerno Ablaye Dia to Bogge mbaɗa ñaagoma mbaɗa toro e barke ceernam Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ya yalnanam e ɗe caɗele
e barke ceernam ceerno Sérif Matar Ba o haala pelen yo haɗo yo Allah reen yo ɓuuɓno ɗam ɗon ndiyam ɓuuɓirni juuloya Allah reen yo Allah reen danda yimɓe musibe bala Allah danda yimɓe haala laaw fof Allah waɗin kala haala ka ɓuuɓir Salamu Joro kaw maaleykum salam Joro Joro ɗon tan kaw jafoɗa hare ma julde min toluma min e jeerama e baaba arokta mi totta Allah ko jeeyi ko ha para kaw rokkam tan komin kalanma komin jiiɗi haalde ko joni mi woppa juulam ko mbaɗa darata mbaɗa aɗo dokke kam mi juula ha para darram kaw nayi haala ka boyata rokkumin seeɗa tan min kalda e ma ala rokkam mi juula ha para kaali ko haala pelento o kaw seeɗa tan haala pelento o kalten hoto leel noon kaali hoto leel jafoɗa tan somin jeeni juula wona eyi joni noon kaw haala ka ari ha ɗo gila subaka min gonno koye waddude heen min e Jeynaba min jewtidi e baaba pour al haala ka min kollimo kadi o juumi par ce que neɗɗo fotani portude pelente jinnaɗo mum so tawi ko haalde gonga baaba ala fof ka wonnani ɗum e galle he tene hersini ina wiye baaba soki kaw mum yoɗani Jeynaba noon tawde ko sehil makko waddi hen ha baaba jaaɓi wadde retiré pelente o eyi min jeehi noon haɗani e haalade kaw min jeehi ha commissariat to o jooɗima min jooɗi minen tato o haalni commissaire o wi ko jiɗɗo uppude haala ka commissaire o wimo yawat retiré pelente o gaddana kam o waɗi retiré pelente commissaire o totti amen kayit goɗɗo pour kollirowo haala ka joni gasi kon jonda mi notoyta ala a notoytako gasi ɓe garata ɗo ke ala gasi alhamdulillah mi haalnimo noon mi wimo o juumi baaba neɗɗo wiyatani sokka manam kaw mum walla famille mum ɗum moƴƴani a faami o ko jinnaɗo ma ar tuuɓana kaw mum haqqe ala tottumo jungo haqqe ala mi yafma jimmo ko jaroɗa ko jafoɗa par ce que kewiɗo ko ko jumde tan kadi kaalide Jeynaba ɓe noddi kam ɓe wajima kam mi wawa dañde ko ɓuurma mi yaadema ha commissariat min mbaɗi retiré plainte o mi weltima jumnoɗa jaroɗa kam jafoɗa kam mi weltima Allah jarama kaw ñande wonno hoto heɓ nati kaalid neɗɗo hay gañoma koto yiɗo ɗum kaso saka guiɗo ma gon ko noon a jarama baaba ya nder lotoyɗa gara jaltina deftere ma nde ya nder lotoyɗa kaw hañinen koyami aɗa yallore yaafo ala haalis o ɗo ƴetti ɗum de ko heddaɓe no addi ɗum donc an worma aɗa yallore yaafo alhaali kaalis o noon kaaliɗo teddungal kam ko teddungal tan yoɓat ɗum ko ittunoɗa hen ko ala ɗum mi ruttat ɗum kam kaw mi ruttat mi harmini haram mi rokkima ala kaw mi rokkima kaaliɗo aɗa andi balɗe 300 mètres aɗa andi balɗe 300 mètres eyi kaaliɗo ɗum ko musiba ɗum ko musiba badiraɗo sokata jinnaɗo mum ɗum moƴƴani machallah mi weltima e ma jarama kaw wallahi holli kam kawma ko noon enen a darima darde kawiraɗo walla min jeɗonno an ensemble ma no yoni noon bleu blanc de couleur am kaalit bleu blanc machallah machallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettode godani am mi nattino ɗanaɗe mi natti ñamde mi natti yarde alhamdulillahi rabbil alamin ɓe noddumi ɓeyde ɓe notima wallahi seereɓe ɓe kala jeewiɗo ɓe seereɓe a andaɓe joni noon neɗɗo wayɗo juuɗe ko ni noon joni kam kala ko duyi mam duyiro ɗum e haqqillam way nane kam duwa on fof ko pelente tan allahu akbar ala argay ka arga jotten ɗo kaw an weltima de
Yo timunu fi. Ah, mi ɓuri weltade. Liggéey weeɓaani. Ay, Kalidou. Liggéey weeɓaani. Kalidou Sénégal o saha liggéey pour dañ ɗo liggéey no muusi. No muusi. Kono ko moƴƴo noon. Ibrahima ko moƴƴo. Kalidou. Mi ɓoyde e makko. Hay Ibrahima an oɗo mo jiiɗa. Ko mbino bamma ko won. Bamma ko neɗɗo juulɗo tedduɗo. Premier liggéeyam ko bamma ko walli ɗam. Hen ma min nde huɓeede. Kono aɗa anndi hakkunde men ɓooyi. Mi meeɗaamo ñaagaade ko waɗaani. Kala ko ñaagi moom o walli kam. Liggéey oɗo mbo tottuma ko an betti way min bettaani. Alaa min bettaani. Ɗum tahi noon Kalidou mboɗo wasoyo ma. So a yehii toon tinno nuunɗaa. Mbaɗa respecté golle ma. Ndax ko américain. Mi suttaama noon. On maslaha aduna fof mo jogii way golle. Dawde law jippaade. Hirde jippaade. Kaaɗaa to poɗɗaa haande. A faami? O liggéey kam Kalidou cukkumi satta e ma. Sattaami ɗum koy ko domin mo ngannumi. Domin mo ngannumi. Wallaahi fof kay anndi. So tawa noon ɓorno ɗum. Ɗum ko sécurité o. Ɓorno ɗum. Ɓornoɗaa tekkere. Ɓornoɗaa fof. Tinnoɗaa. Tinnoɗaa. A nani? Mi waawama yobde noon. Weltima. Min kay kaw. Tinno e hoore ma. Min ko an jettami. Mi jaarnuma. Sabu oɗo salaire mo Ibrahima an wini yoɓami. Sen kaldi gonga. Hay to gonnomi to ndiwami to on salaire mi heɓatano ɗum. Tele 25 ko jogo. Ko jogo. Te ɗo to ɓe nanni kam koko mbanmi maîtriser. Affaire forage. Min mboɗo waɗi ɗum maîtriser no feewi no feewi no feewi. Wadde yande hawre tellade. Inchallah. Bangal nundal noon min koye ɗum tan nehɗon ton. So Allah jaɓi haydara mankata toon faade e yam. Taɗa andi liggéey weeɓani noon kaw sen kalde gonga. Nouveau gouvernement ɗo liggéey ala e leydi. Wadde gasi. Liggéey ala e leydi. ɗum tawi neɗɗo sa dañi liggéey ma jaggo ha tiiɗo. Kam tinnoɗa. A jarama. Mi yii ɗum daroniɗa kam ɗo. Yo Allah yoɓ moƴƴere Ko fodde. Yo Allah min mi wannanimo ko tahi aɗa rutta kam ɗam ɗo teddugal. Hoto yaw ko mbaɗanɗa kam ko. Kalidou hoto yaw ko mbaɗanɗa kam ko. Nanɗo jogata leloyade chambre 10. Nanɗo ittuma toon hoto yaw ɗum. Ndak pelento so yettinooma o saha nenne nen fewno kumtare no adna kam ɗum saamen. Yo Allah heet yo Allah. Chef de chambre 10 wona ko jaataw weede o saha kay taw no jaata no halkami. Ala wawi ɗum ko yettere Allah. Yo Allah heet. Kam joɓɗo tan ñamani. Kam joɓɗo tan ñamani. Eyyi. Waɗa mi yettono e yettonde eyyi haalnoro tinnoɗa noon tinnoɗon noon feewi no feewi e golle ɗe a jarama la ilaha o wiyoma yettami hoto yettam nda sa yettanomi oɗo saaha tawno kam ko kaso so wonano an pelento wattaki retiré neɗɗo noon so tawi a lelaki kaso on kala ko mbaɗanɗa ɗum a pertani nene